taala wa barakatuh. Bandiraɓe caggal yettude Allah e juurde nelaɗo sallllahu alayhi wa sallam, min calmini goto fof inde mum e yettode muɗum. min calmini fuutankoɓe, min calmini Dakar naɓe jooɗiɓe ɗo jeeyaɓe e banliye ɓe. kulal wiyata ko goto fof fiya umata, enen hannde garɗen ko umde no piyoɗoɗen ni. nde wonno sa fiyama muusi a ɓostoto ƴeewa forote mbaɗa hen, enen noon en donki dañde forote. en donki dañde forote ko ɗum goytoto ɗen mbata forote o no ara ɓalli men ɗi natta musde. Macky Sall ko goono ko Allah waɗi mo, kono ko yimɓe ɓe mbaɗi mo. nde wonde so wona kartal neɗɗo jotta ko présidence. sa jooɗimo présidence a nani président de la république ko carte mbaɗma toon e dow inde fedde subalɓe président Hammadou Diop e Ndiol Sambou. min jooɗodima e Macky Sall gila no woni président assemblée nationale. min kalde makko ko tiiɗi. Macky Sall haalani min ko pular laaɓɗe cer. o wi min ko subalɓe gona jamfotoɓe, o wi min ko subalɓe gona fenoɓe. Ndiol Sambou nan heeɗi ko kalami ko, o wimo Macky Amadou Buuɗi, o wimo naam, o wimo goto horsani ko kam wooda. beele goto horsani ko kam wooda, o iwi walla iwani? ala iwani. enen ala mo jiɗɗen so wona Macky, ala mo jiiɗen so wona Macky, ala mo korsinɗen so wona Macky. Macky Sall heɓɓiti wimin sen mbaɗi puccitow laaɗe less, kala ko cohluɗen ma en dañ. en mbaɗi puccitow laaɗe less. holko woni puccitow? ko jambareɓe. holko woni laaɗe less? ko subalɓe. Allah hokkimo wule, o jooɗimo e palais. minen alama min mbi, alama min gandi so wona président Macky Sall, simo haalo pular ni so dene mbaɗama e joygol wotere fo waydu ko hoore mum. kono noon eɗen jiɗi Macky, kono eɗen jiɗi kadi Macky yo andu en. enen Haalpulaar en jiitaki koye men, yonti noon jiitoɗen koye men e laamu Macky Sall. simina Macky laami nde ko carte men laami Macky, ko carte ɓesmuji men lammini Macky. kala lammiɗo ɗo ko pular lamminma, mo pular lamminani laamotako. ɓayɗen baali o minen fedde neɗɗo ko bannum duuɓi 25 min gonɗuɗo koye Diop Jarangel. Diop Jarangel a jarama, Allah jarama, a jarama Seydi Diop. Diop ka moƴƴo, Diop ka lamɗo reedu, Diop ka katante leñol ngol. kadi an Diop Jarangel kala no gummiɗa min jiima min mbattema hakkille, jiɗɗa ko yo pular won, jiɗɗa ko yo pular firtu, jiɗɗa ko yo Macky won. kala jiiɗo ɓiɓi wi'a ko yo Macky wonde. ɓeyde an amin nden may monsieur le ministre, min jiɗa intermédiaire, min jiɗi ko yo Macky yimin hokkateɓe million ngaji e ɓaleɗe amin kandi hen, hokkateɓe biye makka e ɓaleɗe amin kandi hen, hokkateɓe biye fees amin kandi hen. minen fedde neɗɗo ko bandum, ko leader goto min jogui, arde amen adduno ɗum ko Diop Jarangel député goto duuɓi 25 ɗimmiri ɗum ko maître Aïssata Sall, ministre affaires étrangères. ari ɗo ñanden hakku min biye makka ina wonde 1 million. Aïssata Tall noon addani ɗum wonde politique e neɗɗo ko bandum, addimoye neɗɗo ko bandum, ko jibinande neɗɗo ko bandum. o tawi ko neɗɗo ko bandum no wonde jinnaɓe makko e yummiraɓe makko. o tawi haala o yimin komi ɓinguel mon, woni ɓinguel mon amin woni yumma koyen. o wonde amen, o fuɗɗiri ko caɓanɗe
aleykum warum bandiraɓe moni fof salminama e ndimo ɗum e yettode muɗum ko min woni gardiɗo fedde mogiyankoɓe kelle mon seeɗa ko min pero min addi fedde mogiyankoɓe e yimoɓe e hoɗoɓe fof sabu min ala e fof komi waɗani min mi hoɗi mi yiɓi mi fiyi guitar mi waɗi théâtre so mbessike oɗo sar hannde no fammi hen kecciɗo miɗo henna mbono wawno jooɗade somi jooɗima sa wala ko bonnan tan haydara kono ko pulaku heɓimi ɗon ko ƴiƴam pulaku dogata e ɓandam ɗum donc mboɗo wiya tan yoɓe ciftoɗo min surtout mboɗo wiya onon responsable uji ɗi mboɗo yiɗi mbatton haqqille mogiyankoɓe ɓe mbatte haqqille mogiyankoɓe ɓe saabu minen sa ƴeewi minen e min kaɓanama pular waɗi way jamanuji ko théâtre sarakhulle ɓe ƴeewete théâtre jolfuɓe ƴeewete théâtre bamarankoɓe ko min gari ko ministre ɗum haalaji haɗa ɓiɗɗo pul surtout wonɓe caggal leydi ɓe wonɓe e leydi ɓe ko théâtre uji haalpulaar men ƴeewata ɗum ko minen golli ɗum ɗon ɗum noon min ñaagui no Macky Sall surtout min nelode Abdoulaye Daouda Diallo Abdoulaye Diallo yo yettin ɗum Macky Sall mogiyankoɓe fof joɗɗodima e Macky Sall koto haɗi haalpulaar en jorta koye Macky Sall mogiyankoɓe ɓe komin pelle sappo e jeeɗiɗi komin woni président o donc eɗen ñaagui onon délégation alɓe ɗo ɓe eɗen mbiye yon balle min haɓin jorto e Macky Sall toubaji ɗi fof jorto e Macky Sall ni Abdoulaye Daouda Diallo min caggal ma caggal Allah caggal ma assalamu aleykum bandiraɓe moni fof mi salmini ɗum inde mum e yettode mum salminago teddugo immigo e ɓerde faango e ɓerde Moussa Babayel mi salmini mi juurimama an e kala ko jooɗi ɗo Job Jarangel mi salminima mi jaarima darde ma e tampere ma e dalnade ɓiɓɓe fuutankoɓe gila hanki taw hande arani onon arɓe ɗo hande ɓe min mbi on bisimilla immiɓe Daouda Abdoulaye Daouda Diallo ene gari heɗade konnguɗe amen nawtana Abdoulaye Daouda Diallo e président Macky Sall ko minen goni ɗo Houlay Sy mbiyetemi kono mi ko Yeumbeul min ardi fedde wiyetede ɓamtare fedde yimɓe Macky Sall komi joom suudu haadi gaaƴo ɓurɗo andirede ceerno Demba wonduɓe président Macky Sall gila ene waɗane natta min fora sodane gasoil ene waɗa campagne ha faade ñalawma hande mo kaldarmi e mono ɓe gondunomi ɓe jamma e ñalawma subaka e kikiɗe sona ko ɓeydi ala ko usti ala ko min jii ko immi e faade président ala ko min jii ko immi e faade madame président ala ko min jii ko immi e gonduɗo e président so tawi wiyama noon élection hikka o ene weeɓi élection hikka o weeɓani de minen min jiiɗi ko président Macky Sall de kono won yiɓɓe min won noɓɓe min won takkiɓe min won taariɓe min kono ko président Macky Sall min jiiɗi min meeɗa dañde bourse familial minen rewɓe ɓe min meeɗa waɗanede chargé de mission sukaɓe amen hay goto liggaki formation meeɗa rewde ɗo min dawi te waɗanteɓe ɗum ɓe ɓurani min minen ko minen noddete so tawi président ne ara so Abdoulaye Daouda Diallo ne ara ko minen noddete mbiye mbaye mobilisation so wonti noon nafoore nde ne ara minen min jejjite ɗum noon min koye dow rewɓe he kalanmi ko kamɓe nelimi yomi andi noon emin jiiɗi président Macky Sall kono min beltaki emin jiiɗi président kono min beltaki min jiyani hen koye amen jamma e ñalawma subaka e kikiɗe te kala ko immi komin jaaɓe wullago fof komin jayiɓe ɗum noon son jeeyi kalno président emin jiiɗima kono min beltaki chargé de mission ala sukaɓe liggaki worɓe keeɓi ala traite hay formation on tan ɓuuri famdede minen min bokkani ɗum noon emin jiiɗon emin kortino on jeccirɗe min Job Jarangel yo Allah yoɓe moƴƴere darde ma subaka e kikiɗe jamma e ñalawma ko yo pular ɓamtu e oɗo ɓiɓe ɓurno mbiyeteɗo Mamadou Demba Diop jaare juuɗe meɗen jaara jammuɗe woni Jarangel nde wonno oɗo ɓiɓe ɓurno omo weeli haalde omo weeli haalde omo weeli yeeɓe omo weeli kadi notaade nde wonno Mamadou Demba Diop anda o andira ko pulaar o andira mana ko kiram e yidde leñol makko e yidde mana ɗemgal fulfulde o woni Mamadou Demba Diop mo jaare jammuɗe dokkamo kelle seeɗa to ɗon mbela Mamadou Demba Diop so tawi sawnodiri e oɗo ɓiɓe pullo woni Abdoulaye Daouda Diallo monsieur le ministre ko pullo belɗo haalde ko pullo kadi belɗo yeɓde mo Makki Amadou huuɗi Makki Coumba Thimbo yiɗi sawdiri hoore mum Abdoulaye Daouda Diallo guila wonde e Makki en jii darde makko e golle makko e liggey makko ko
waddana e makki amadou buuɗi ɓeɗo fulɓe ɗiɗo noon so cawdiri leydi ndi yahat leydi ndi kadi yeehi bandiraɓe sehilaɓe sehil moon guiɗo moon Tidiani Gueye dariɗo ɗo kalawɗo jaago juuɗe meɗen kaskas mo Allah hande totti programme to radio meɗen radio télé fulɓe Abdoulaye Diallo tanama jooɗa e nder duuɓi ɗiɗi keɗo ɗe ko kalami on e nder duuɓi ɗiɗi mi waɗi tourné e nder région de Dakar tugandemo Dakar plateau ha heeɓi yeed tawɗen ko fulɓe ɓuuri heewde ene juusi haade tugandemo Dakar plateau ha heeɓi yeed e nder leeɗe ɗe e nder mana commune aji ɗi tawɗen mana ko fulɓe ɓuuri heewde enen fulɓe noon hannde so tawi en dari kala mo cuuɗɗamo jagguɗen en keɓat majorité hoto kule mbimi ko hoto kule majorité e nder Dakar ko enen woni e bandiraɓe assalamu aleykum on haɗa minutaji men gasde e nulal Mayrama Abou Sarr fedde jokkere en ɗam Mayrama Abou Sarr mbiya Mayrama Abou Amadou walla moɗo mbiya madame Diop Diara Guel Mayrama Abou Sarr noon so nuli fedde nde nuli kam mboyo softa e mbi noon korona kana fata e caggal yettude Allah e julde nelaɗo Allah sallllahu taala alayhi wa sallam eɓin jetta Diop Diara Guel eɓin duwano Diop Diara Guel sabu fobɓoɓe amoɓe fof mboɗo ko Diop Diara Guel Diop Diara Guel ina walli hakkude maaje Diop Diara Guel ne jogui pelle ha heewi ɗo hakkude maaje ɗo Diop Diara Guel rendini pelle Diop Diara Guel rendini guure ɗum noon eɗen ñaganon Allah Diop Diara Guel sago guiɗo e sago kadi yo Allah hokkuma sago makko paɗen koye fedde jokkere en ɗam so ɗum yawti e fedde Kajjel Dia kuliɗo a joto ko pere jeere pere waalo Sara Boubou Rewo worko cegadele jewo juuɗe wadaje ganki labbo ɗum noon emin calmina on min calmina bandiraɓe fof baydi an min mbima an baydi an ɓinguel amen a foɓɓude e ñande kala so tawi baydi an noon noddi alay saago min nooto so Diop Diara Guel noddi alay saago min nooto kono noon woyo Macky Sall ko mbiɗon ko ɗum tan min mbi yoɓe jiyen ɓe jaccino en yoɓe jiyen ken miskineɓe Allah eɗen doga jamma eɗen doga ñalawma enen rewɓe yoɓe mballu rewɓe yoɓe mballu en min tampi min cippirama e otoji min cippirama e école aji fof ko bone Macky Sall ɗum noon kamɓe yoɓe jaccino min ɓe mballa min ɓe mballa pelle amen ɓe mballa min nomin liggori ɓe mballa min nomin juurdi ɓeskuji amen ɗum noon eɗen ñaago Allah ɓinguel amen baydi an eɓina caggal Allah caggal maɗa eɓina caggal Allah caggal maɗa emin ñaagui Allah kadi yo Allah kadi joƴƴina toon jonde Ali Abdoulaye Daouda Diallo di nuyu Diop Diara Guel di ko sant di ko gërëm di ko wax ne jërëjëf di nuyu Abdoulaye Daouda Diallo di ko wax nag ñun mu yeboo ñu ne Diop Diara Guel mooy sunu Macky Sall ndax bu mettee moom la ñuy gis bu tàngee moom la ñuy gis Macky Sall nag dañu bëgg mu gëstu jigéen ñi dañoo sonn ci digg bi ndax ku liggéey ku ne fayeeku la bëgg ndax bu ñu dee daw naaj suba ngoon te mënuñoo gis benn suñu bopp ci Macky Sall te fu mu taxaw ñu taxaw fu mu woote ñu ñëw ah ñun nag jigéen ñi war nañ leen a